A political organization. It's not an organization that is affiliated to any party. After the Mama is in Africa, in 2015, the first ever student conference, Mama was the guest speaker. When we never thought that he will be a politician, Mama's idol and the father of the poor, or I represent you. Mama is here, he has it right now, you and I, because he is poor. Mama mo ko de ko puno te kala wala puno mo do hanne boy ni night wala ko waro to to place mo leba nde ko en yelo hanne mama ko do puyo le mama is mature we know that te mama min magi te gram ma hanne ñoy resultat ajala Africa, Sukaɓe fulɓe Africa mi salmini ngal ɗo dental ko ɗaɓɓangal gila 1977 Allah waɗoy tangol kutu ngal ɗo dental tabita kohe moɗon on jarama sukaɓe fulɓe Africa ɗum ɗo ko faaro angiɗo pulo ko faaro neɗɗo kala ko keɓɗa he aduna fuɗɗi to wonkima ha e jawdi ma ha e place ma ko a huɓaɗo a jeeya ko hunde wotere Allah okkuma ɗum woni ko gonɗa ko siko wonki hanko ha seeɗa siko place hanko ha seeɗa giwa goɗɗo etto siko jawdi hanko ha seeɗa si iwani he ma tan a mayat gaccaɗo jafoɗon ko jibinoɗa gonɗa ko muynuɗa ɗum mawnuɗa ɗum mburɗa ɗum maye ko ɗum tan fillete gasata ko ɗum tan Allah ko nden min beltanima fulɓe Africa simi wi'i mi gontat leydi e leydi mi famja kono so wiyama Africa tan foof haalama no jatigi men wini nde puɗɗanmi arde he ngal ɗo dental tawi mi waɗani parti wadden parti nde haɗani wonde pullo yidde noon wallede e leƴƴi goɗɗi haɗata kam ne wonde pullo te mi wawa wonde goɗɗum so wona ɗum ɗo ɗum woni pulama ko ɗum Allah addini
firtani heɗen gañi goɗɗo kono noon heɗen jiɗi ko gonɗen nden kala han gonɗo ɗo o weltima onon sukaɓe ɓe ko kolliɗon ɗo ko ɗum ina itta yiŋdirgol hakkunde meɗen kaari ko pullo fuuta o ko dowrowo o ko jawaringa o ko fulakunda o ko kaaɓowo o ko jengelle pullo fof ko goto onon sukaɓe maɓɓe afrika ko ɗum kolluɗon en calmini musidal men fulɓe sénégal inniɓe sénégal tawtora e ɗeɗo jonno eɗen ɓe mbiya yo ɓe ngandu ko musidɓe mumen gonga minen ne miɗen gandi ko musidɓe amen wonɗo ngal ɗo dental noon mi torima o sifa ɗum ɗo ni wota haaɗɗo heƴa te miɗo andi heƴa no mbaɗen ɗon ɗo ni haa ɗum ɗo timmi mbaɗe feere in every region fof region e nder Gambia ƴettoɗon heen ko noon ɗum ɓurta yaaje Gambia fof anda ɗum enen fof parnoren ɗum si tawi noon hoɗon yaahi région ɗi hen miɗon on tori giɗoren URR sabuna ko toon président o woni président Oumar Cissé Mboɗo miɗon andi tan so tawi on belliti ɗum ko enen fof wallodirta hinene ko faadi kala ɗaki heƴatto wasata si on mbaɗi sifani toon ko arata ko heɓiɗɗo pullo ko findinta ko heɓiɗɗo pullo hay goto hen sana wiyede min komi pullo goto kala fandara hande ɗo mi weltima no feewi sabuna min miɗo yiɗi pulako te no ɓe mbini wona politique andimiɗo wona hay hunde koɓe ɓiɗɗo pullo te ko fulɓe ndendi ko fulɓe ndendi fof mi tawi ala ko rendi si tawi ko dental joolaɓe wiya mi yata toon ɓayri wonami joola si tawi ko dental seɗɗo wiya mi yata toon ɓayri wonami ceɗɗo kono so wiyama ko dental fulɓe komi ɓiɗɗo pullo te hay goto wawagam ittude wonde pullo hay so on coginam ngal ngal no woni toon sabuna mi nata kala ɗo gonnomi e nder Gambia so tawi tan ɗo wona miɗo yalti Gambia kala ɗo nottoɗon kadi mi notto min beltima minen on noon tori sifa ɗum ni o waɗe ha to kase gaɗoren toon heddi noon on tuma kala ko mbaɗoyɗon ko onon gaddi kono miɗen jiɗi ɗum waɗa basa eɗen jiɗi e musidɗo men maître Adama Barra kamne ala ko darani si wona lenon ɗo haalat e radio ji ɗo waɗat gueɗe ɗe fof fi leñon ɗo ɗum noon hande seɗen gonɗiɗo e muɗum en calmini ɗum en jarni en beltima hande on jitti en he yimɓene on jitti en he gacce hande on alti hoore jalɗiɗo on jarani tinnoɗen ɗum ɗo ko mbawton maɓɓe kadi hay hunde o tawat on historique ɓe mbi lawandu ko fooƴi fof ɗiwawna ɓelati mo albarka jene misira ɗon nayi beeli tawete jaati men sehil men kiɗo meɗen